Caali Jakka ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saha. En puɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe haalirde Guindira Mauritanie min calmini on min juurima on min ñaguinima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri en calminiri ɗum hono noon ñalawma hande o ko acatare ne hawri sappo e nayyi lewru décembre mbiyen bowte hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi to karallagal tongal kakiningal ko Moysina Fall ɗo e haalirde o paami ko musidɓe moɗon kippu bowlode aroɓe ɗo henna hono acatare kala beele ɗoftodirde e yewtere meɗen Caali Jakka pinduɗen tindinen hande noon so Allah jaaɓi man mbaɗno gowɗen wadde hayso tawi noon e jaati ene wayno yewtere nde barmi seeɗa ɗum noon kadi eɗon paama tan wona e meɗen ga woni e mataw ko ɗum no ɗum addiri ni kono nde barmi so Allah eyyi ɗum noon joni woni ɗo ko oustaz eɗen ɗamini hono ceernajo goɗɗo ne foti yettade ɗo henne hono ceerno Hammat Camma kono noon mbiɗa sikki o tardi e lawol he seeɗa ko wawi hen wonde foof so Allah waɗi o yettima tan maw wawa jokkade no hannirta ni ɗum noon heewa inde oustaz Chérif labbayk Eliman Sare Kornel labbayk a jalli jam doro e mbi caggal yettude jomiraɗo joom bare bawɗe julde nelaɗo Muhammad Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe heɗotoɓe no oɗo saaha toɓe mbawi wonde noɓe goniri kala en calminiɓe en jurimama ɓe ñaganimama Allah moƴƴere ko noon kadi calmirten hono musidɗo men mawni men Mody Awo Dialel Alassane Moussa Pendaron to wawi wonde kala kañumne en calmini ɗum en jurimama ɗum ɗon calmirten kadi hono musidɗo men Hammat Camma ɓurɗo Alassane Sar Alassane Boutou Sar lolide Hammat Camma no mbiɗa ni eɗen ɗaminima ɗo Allah wawi kankone o ɓirto aro taw en ɗo en nde tawno en jewnimo no fewi ɗum noon dendagal heeɗiyankoɓe men oɗo saaha kamɓe kala en calminiɓe en ñaganmaɓe Allah moƴƴere Doro Gueye Bobalonde annene min calminima mi salmini annene amin namdo no mbaɗɗa e ɓandu enen fof ɗiɗo duminaji ɗi mbaɗano hattande ɗum noon eɗen ñaago jomiraɗo nde Allah adata jaam amin ya rabbal alamin ɗum noon oustaz eɗen joguino namde meɗen ñanden eɗen joguino ɗo ene namdal ngal mbiɗen ko wiyete ande ko e nder Pulaar ɗum ɗon holko ɗum firtata hol darde muɗum e nder haala e nder konngol beele ari ko gardinde beele ari ko jopade holko ɗum woni ma en gar hen so Allah jaaɓi en kaalino ɗo en ñanden en namdinoma ɗo ene ko wiyete sekde ko wiyete ɓernude ko wiyete mettinde ko wiyete finnude beele fof ko gotum e walla ala won bandiraɓe hewɓe haalnoɓe hen hande man eto artude hen so Allah jaaɓi eɗen jogui noon namde kesse oustaz aɗa andi eɗen mbiya kulu laalaɗe kulu laalaɗe kulu laalaɗe walla kul laalaɗe e walla woni mbiya kul laalaɗe ala no wayata kul laalaɗe hermel kul laalaɗe nde holto ummi holko firtata eyyi holno nde woodiri holko cikkuɗen ma en kaal hen miijoji meɗen so Allah jaaɓi ɗum ko joni wona so Allah jaaɓi eyyi ɓawa ɗum ma en kaal ko fewti e namde meɗen namdal gotol ne ari ɗo ɗum ne kadi koto banggue konngol Pulaar aɗa andi neɗɗo ne wiiya gonɗa koye seknudemi en kaaliɗo joni sekde ɓernude e mettinde eyyi gonɗa koye seknudemi walla gonɗa koye seknorademi walla seknorade neɗɗo walla seknude neɗɗo beele ko gotum walla woni hen ko ɓuuri sellude walla ni boom manaji ɗi jiida ma wonko kalɗen hen so Allah jaaɓi ɗum ko joni wonata kono oustaz ko adi ɗum ko ñalɗinkoje meɗen
ƴeewen hannde ñalɗinkooje meɗen ko ngadden en ɓaawo ɗum etoɗen hannde to baŋnge inɗe aadi ɗe ngadduɗen ko hakkunde inde wiyeteende sukki e sukka nana sukka aɗa nana sukki mbele fof ko gootum ɗum ne kadi banndiraaɓe sen njiɗi haalde heen sen mbaawi haalde heen eɓe mbaawi haalde heen so Allah jaɓii kono noon gaddoroɗen ñalɗinkooje meɗen oustas eyi noon tigi Doro Gueye Bobal wonde Allah jarama Allah yoɓe moƴƴere e dendagal kadi ko ndendinɗa ɗo ene ko nde tawno bandiraɓe so Allah e kala saaha ɓe bello hen namde ha keewa won hen ko diwat haqqillaji won hen ko matten kono eɗen bello erago Doro e faade bandiraɓe kala joguiɗo namdal mum walla joguiɗo kene yiiɗi yettinde bandiraɓe horo noddu téléphone sabu hen saaji yimɓe ne nodde téléphone tan woni koye laawol jogata ko fartaŋe wawde windude taade WhatsApp uji ɗi ne ngoodi kala joguiɗo namdal mum tan yo waɗe WhatsApp nelda e on sande jomum jotti fof ma yi namdal ngal hen namde kewɗe ne palja tawi ko appel aji tan aɗa woni laawol mbiya aɗa togga donc a haalata ko tonguirɗa mbiya aɗa reena donka mbiya ha jettoɗa jejjita ɗum noon yoɓe pamanenen ɗum ɗon taadi WhatsApp kam o saaha joni woodi yoɓe bello hen tan nde jomum arrête fof ne wawi tawa toon ɗum noon ko wasiya tan faade bandiraɓe so ɗum ɓeni Doro Gueye e gartinde ñalɗinkoje min puɗɗortoɗen ko dewo hoore biir hawno koye alet jeegom hawno koye alet jeetati bowte hitande ujunaje 2024 woni jeegom dewo hoddeyru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo ne wiye Hamidou Anne o jeeya ko kodit o wi Pulaar wi so jaaɓi fuɗi nder woyndu heewata ko yurnotoɓe kono heewata sammoɓe o wi so jaaɓi fuɗi nder woyndu heewata ko yurnotoɓe kono heewata sammoɓe eɗen teddinir noon ñalawma o hono bandiraɓe men jawaldinaɓe garen e amde jeenayyi bowte hitande ujunere 2024 hawno koye altine jeeɗiɗi dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo no Ibrahima Mamadou Wagne lolnirɗo Wagne Ousmane o jeeya ko ɓoggi o wi Pulaar wi daseteɗo subata ko ɗo rewata eyyi donc won saatiɓe helmere nde haade ko daseteɗo wona suɓata ko ɗo rewata kono no wiruno ni o wi ko daseteɗo taaɓi kay ka bawneteɗa ɗum min wona suɓade an kay to ndewnoɗa fof ko ɗon tan ndewata donc mi yejjiti no lelnirno ni nde tawno o haaltanni hen dasetake suɓata ko ɗo rewata e daseteɗo suɓata ko ɗo rewata walla mataw suɓata ko ɗo rewnete ɗo rewnete suɓata ko ɗo rewnete par ce que kanko wino ko daseteɗo suɓata ko ɗo rewata o wi ala ko daseteɗo suɓata ko ɗo rewnete taade ko daseteɗo ɗum noon ɓe jarama kamɓene e saato ngo ɗum noon eɗen teddinirno ñalawma o ono bandiraɓe men Haymata naɓe garen e mawbare sappo bowte hitande ujunere 2024 hawno koye talata jeetati dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo wiya Abdoulaye Demba Sow o jeeya ko Mali jeeya ko Modi o wi Pulaar wi aduna wona banda kono ko are mum fof andete oyi aduna wona banda kono ko are mum fof andete ɗum noon o jarama Seydou Sow eɗen teddinirno ñalawma hono bandiraɓe men ma fondunaɓe Doro jeslare sappo e goho bowte hitande ujunere 2024 hawno koye alarba jeenayyi dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo wiya Bari Abou Kiile lollirɗo Kodda o jeeya ko Trinimme Mañang o wi Pulaar wi biftiɗo ɓornogal accata liirongol biftiɗo ɓornogol accata liirongol ɗum noon eɗen teddidirno ñalawma hono bandiraɓe men jinguenaɓe garen nasade sappo e ɗiɗi bowte hitande ujunere 2024 hawre alkamisa sappo dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo no wiye Bari Abou Kiile lollirɗo Kodda Trinimme Fulaaɓe o wi Pulaar wi gandal ko fajiri boyat ina leera majjere ko futuru boyata ina ñiɓɓiɗa ɗum noon a jarama Seydou Kille ɗum noon eɗen teddinirno ñalawma o hono bandiraɓe men tareji naaɓe garen e mawde sappo e tati bowte hitande ujunere 2024 hawno koye aljuma sappo e goho dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo wiye Adama Demba Sow o jeeya ko Selibaɓe o wi Pulaar wi wonko fuɗata e hakkille hayso ɗo faaka maytata
hayso ɗo fama maytata wonko fuɗata e hakkille hayso ɗo fama maytata ɗum noon a jarama Seydi Sow eɗen teddidirno ñalawma o hono bandiraɓe men jambonaɓe e garani ñalawma men hannde o woni hoore bir 14 bawti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi hawruno koye aset 12 dewo hoddayru hitande ujunere temedde capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo ne wiye Kane Harouna Abdoullahi o jeeya ko Tirjinne Mandiang o Pulaar wi so hakkille rondaki ko teddi hoore hoyta so hakkille rondaki ko teddi hoore hoyta ɗum noon eɗen teddinirno ñalawma o hono bandiraɓe men wawi cantannaɓe bandiraɓe jaafo noon nde tawno mabɓe ngo ha joni e tettani he ɓe dacci haqqil tan ɗum noon doora mbe sikku ɗo ñalɗin koye men hannde kaani ɗum noon bisimilla ma a jarama yo moƴƴere ɗum noon kadi bandiraɓe kadi eɗen mbiyaɓe kadi Allah jarama ɓe jarama e namde mabɓe walla e ñalɗinkoje mabɓe e konnguɗi mabɓe ngarɗuɗi no fewi eɗen mbiyaɓe kadi yoɓe jokku golle kono kadi yoɓe ɓeydu kadi yurnitade kadi ha wawa wawde beele wawde kadi yaltinande en ko ɓuuri kadi ngarɗude no hannirta ni eɗen calmina no fewi hono musidɗo meɗen mo ganduɗa ko ballo en no fewi to banggue kadi e nanguitagol e sarde ɗum e layti mbiyan internet ɗi on woni musidɗo meɗen ne wiye Mouhtar Wagne to wawi wonde kala eɗen mbiyamo jaam ñalle makko jaam hiire makko kankone kadi eɗen calminamo no fewi jetten kadi hono bani meɗen debbo hono Fatimata Ba mo radio Mauritanie mo ganduɗa kadi ko kanko yuɓɓinani en to banggue ko wiyete loggugol ko wallude en to banggue karallagal to e wallodirde ha gueɗe ɗe kadi mbawi arde to banggue ko wiyete indicatif ko banggue ko wiyete gacci ɗi nanɗon ɗi kono noonne kadi bani meɗen debbo hono Moysina Fall eɗen mbiyamo jaam ñalle makko e garten ha joni kadi to banggue ko gonɗen ɗo e dow mbiɗen wonde oustaz mbeɗa sikki ñanden en kaalino hen seeɗa ko wiyete ande ko e nder Pulaar ko wiyete ande e nder Pulaar kañum ko holko woni ande holko serndi ande e helmere hol darde muɗum e nder konngol hol darde muɗum e nder haala ko wiyete ande ko ɗum woni eyyi Doro Allah jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en kaalino tigui won namdal arno e men ko en namdade holko woni gane e nder Pulaar mate hono dokkirɗa ni mate holko serndumi helmere holko sernu aɗa andi Pulaar alay saago mbawen famde kelme kewɗe ina gooda tawi dosde ina peñini ɗum ha laaɓi wonde gueɗe dosde ina dokki ɗum ha laaɓi ene laɓiti ɗum nde tawno ko gueɗe ɓurɗe wawde feeñde e wone gueɗe kadi ngam sifade ɗum walla ngam hollide ɗum rokke inde tawi ndeɗon inde hayso tawi ko helmere jofande ene jogui mana mum walla ne jogui firu mum kono noon teskade kadi wonno ne mahori kañum ne rokkire hono noon ndeɗon inde wadde ande so tawi en teskima eɗen mbawi wiide ko hijjande walla helmere saabu kala ko jogui mana hankkadi won timade kono noon eɗen mbawi innde ɗum hijjande walla helmere hayso tawi ene jogui manane tawi ene jogui kadi inde nde wawi wiyede yeru joni so tawi to banggue gane eɗen mbawi jogade hen ni tirba eɗen mbawi tawde ɗum to banggue kelme namnorde eɗen tawa ɗum to kelme tawi noddi ko kawtorgol walla kawis eɗen tawa ɗum to kelme tawi koto banggue sifa walla ko nandi hen hayso tawi kelme ɗe kala hen helmere ene jogui firu mum ni to banggue ndeɗon lowol kono kadi ittata kadi ene wiye ande yeru joni so tawi en gari to banggue kelme jofiɗo to banggue namdal sa wi joni hol sa wi hol o walla holnde walla sa wi holi walla sa wi holto walla sa wi nde noddi saaha en e ko nani ɓe kalɓe mbaɗe ni taadi kay a wawa hebbindede koɗe dengɗe ɗum ene wawi inirede ande e kewata koɗe dengɗe tan ko noon ɗum hankkadi wonti ande ene wawi wiyede ɗum ko ande holɗe mbaylotako e nder konngol nde mbaylotako e kaltoɗe mbawi wonde ɗe mbaylotako kanjum koɗe dengɗe tan ko ɗon tan ɗum woni hay so aɗa jogui firone kono kamɓe aɗa guinire ande so tawi koto banggue kawtogo sa wi heeguio sa wi hayyo sa wi eyyo ɗum ne kadi ene sifore no annama wiyede gane so tawi koto banggue sifa yeru wayno wooro walla wooro cuwo gorbal cuwo gorbal woni kelme tan ɓe ganduɗa hoorema sa wi aɗa firu ɗum fof ko gane tan hay so tawi noon won lowre nde natani ene jogui firu mum labtumo kono kadi ine
kullire en kadi yeru so tawi en ngari to sifa to katinirde sifa no mbirten talen kurumen foy ko katinirde sifa ko don tan haali wadde fitti wawa beedan to naari fof don tan haalata dum ne kadi en wawi sifren no annama ande donc no wayno kam e faamu men ko dum woni ko wiyete gari kono itta kala andene ene jogo firu en wawi jogade firu e loro naadirtade kono noon so tawi teeli tan aɗa wawi dum ko andi mbeɗe hakkilam ne addi ɗo hene ko wayno yeru joni ngattu yani ngattu neɗɗo yani ngattu helmere ngattu nde aɗa andi ɗum ɗo joni mi sikkani so tawi ene foti jogade darde wonde e nder ɗum ɗo he ko wona wiide ɗum ko ɗum ande tan ko ande tan adi hanko wiide ma ka jungu ngu ne laaɓi jungu ngu ne muusi jungu ngu hono jungu ni limnomi ñande alsan sa so Allah no kile dero to giraje ko kiwata en tefi en del ko sikkaraji so artimo to gaji sikkara so daydo mi fomnoto ko non yo ar o way ar do ko hono non tan so bandiraɓe fa heddi noon wittiyankoɓe men ɗemɗiyankoɓe men kañumen tanne kadi en kañumen en mbawi laɓitande en kadi ha ɓeydo labde eyyi ɗum noon doro eyyi no mbiɗa ni so tawi won jiyande ɓe enen ken ayniɓe kalɗen hen tan ko hakke no pamoruɗen ene wawi tawa no cikkirɗen ni wona noon aɗa andi no mbiɗen ni haalde heɗade muusi nde wonno hen sahaji kanko keɗotoɗo taata ko kanko ɓurma gandal e ko kalta ko kono enen mbatten tan ko ñiglude hakkillaji ha jomumen mbawa mudde hen no hannirta ni so tawi kadi mbawi jokkande en eɗen tijji kadi eɗen ɗaminima e lugguiɗino hen ko laaɓi ko eko séri ko toon woni soɓe gaddi tan moƴƴat sallah jooɓi eyyi to banggue kullalaɗe joni ko min haalata ɗo ene kadi ko kalatmi ko kalirtumi tan ko hakke no pamruɗen ene gasa tawa dalillaji ɗi joguiɗen ɗi no mbiɗen ni mon doro hadema nadde e firgo ndeysan eɗen ciftoro ɗo henne hono jinnaɗo men tawi kadi Samba Kullala ndeysan kanko enen fof mbe sikki eɗen gandi tigui darde makko nde tawnon nden keɗotonoɗe radio Mauritanie fof ne andimo kadi guiley maggoji ɗi mbaɗannoɗi guiley gueɗe kiltineɗi kamɓe ni aɓe jeeya warino ɗo e yewtere nde wallay kamɓe ni ndeysan aɓe jeeya e ko ɓeydi en ni yidde ɗeɗo gueɗe ɗum noon ndeysan ko noon tan taade haade haala kullala tan ala sagde wen ɗo mbiɗo warem so Allah miijima o gila namdal ngal ari so Allah hakkillam ari koye makko ɗum noon no mbiɗa ni eɗen juuromo eɗen mbiyamo jaam ñalle makko to wawi wonde kala kadi ciftoɗen wonde o arino ɗo henne badde makko ɗo yewtere eɗen teskiñen hen goram ɓerɗe men foof boni ha Allah waɗi ni ɓerɗe jaafi hen no fewi so Allah e nder ko haalanno ko hamma cammani tawañen hen wi o jeeya koye tuwnorde muɗum mana kadi waɗi cettande tiiɗi ɗum noon eɗen mbiyamo jaam ñalle makko to wawi wonde kala joni noon kullalaɗe eyyi to banggue kullalaɗe jaafoɗon to banggue micro ji ɗi en mbayli no wawi tawne wonno caɗele seeɗa karalla o no wiiri en ni joni en mbayli eyyi ɗum noon to banggue ha joni no wiiri ni kullalaɗe jaafoɗon hakkillaji men ne addi oustaz min kam mi haalat tan ko wittu men no rokki en aɗa andi pularde jogui ko wiyata kulle woni kutorɗe sa wi tan jaggu kulle ma ɗe mana ko jaggu gueɗe ma ɗe gueɗon ma kon istunoji maɗi mana bikuji maɗi kuuƴi maɗi jaggu kayitaji maɗi jaggu téléphone ngaji maɗi jaggu kulle ɗe wiyata ko kulle joni noon laalade ko mbere yidde feññinde hen ko gueɗe pijirteɗe aɗa andi hunde e nder pular sen mbi hunde wonti laalogal tan hankkadi yettima ɗo natti wawde jogade fayida mo mawɗo wattata hen hakkille mum joni noon sa wi kulle laalaɗe ɗe ko ɗum mbanmide e nder hakkillam min no pamrumi hakke ko pamarmi e nder pular ko kulle laalaɗe woni kulle laalaɗe ana kulle laalaɗe mana gueɗon laalaɗe mana gueɗon pijirteɗe woni eɗen mbiyata joueji ko sukaɓe mbiyata joueji ko ɗum de hakkillam addi
mi anda ene nanni ko kala mi kam to bange mi meeɗano ni miccade hen walla nadde helmere nde kono e firono ko dokkirɗa ni no mbeɗa andi kam kullalade kam joofi tan ko gueɗe pijirloji sukaɓe joofi tan gueɗe sukaɓe an hankkadi kullal ma dettini ɗum to walla moftoye ɗum to walla ɗum ne a yaltini kadi kullalade ma ɗum kam yimɓe min kam jagguirmi tan koko gueɗe pijirɗe noon kulle ɗe ɗon koko no mbiruɗa ɗum joni ni ene wona taw helmere bonitani eyyi min ko ɗon pamrude joni noon oustaz seknorade e seknude eɗen mbawno woppude bandiraɓe yimɓe kaala hen kono mbiɗa sikki ɗo kadi ko ɗemgal ene noddi ɗemgal eɗe wawi cakkiten miijo tan so tawi yimɓeɓe gaari wonko jiiɗi ɓeydude hen ɓe ɓeyda hen bisimilla eyyi to banggue seknude seknorade no namdal ngal ardini mate nde selli aɗa andi ɗo kadi mbiɗa wasiyo kadi namdotoɓe hakkude kelmi mata nde selli walla sellani ko ɓuuri hen sellude ina moƴƴi jomum nana ɗum e loowe ay so tawi naate e lowre noon ko nden mbawata wawde andude mate nde ɗo helmere nde selli ɗo walla nde sellani ɗo kono so tawi woni helmere aynade tan ɗon a wawa wiide aɗa sellini nde ɗo walla aɗa diwtu ɗo eɗen gandi seknude ene woodi ne selli seknorade kadi ene woodi ne selli kadi ko kelme ɗiɗi hay so tawi kañƴi foof ɗaɗol ngol ko gotol walla ummi koye helmere wotere kono ittata kala hen gueɗel ene jogui kañumne ko joofi so wi seknude ɗum ummi ko yam faade ma mi seknude dooro seknude dooro sadi ko min waɗi feere ha dooro seki a famidi walla ko min saabi ceggol dooro ngol gonɗa koye seknude an gonɗa koye seknude eyyi gonmi koye seknudema gonmi koye seknudema ko gollal ngal ko deralal mana ko gollal namdigal timmode gonmi koye seknudema joni noon so wi seknoradema ɗo joni wona gonmi koye wadde gueɗe beele kadi an aɗa seka gonmi koye seknoradema mi waɗa ga gartolejam ga mi ɗumnina ga mi haljinma to mi ɗumna beele tan mbiɗa ittuma e sago ma ha ceka lawoɗa gonmi to oto ne seeɗu ɗum tan gonmi koye seknudema ga hen oga banggue tawna koyam eyyi on ummi koyam tan gonmi koye seknoradema fitti ummi ko min waɗata gartolejam mbeɗa gonmi koye seknudema noon ina wawi hayso min waɗi ni taw ko indirectement aɗa andi ne wawi mi rewore goɗɗo ya sek tan taw ko min kadi saabi ko noon wona to kuccinimi ma ɗo wonko kutorɗa goɗɗum eyyi taw wona ko woni ɗon ko lom sekirde woni ɗon walla or gonɗo ɗon o sekno eyyi ɗo ko or baddorguel nan ɗo sekde sekne ayi ɗo sek ko ɗaɗol ngol na gonɗo ga hen e seknude o ko sekirde ɗo ko sekirde baɗinirguel seknorade sek o kadi ko ɗaɗol na ko baɗdir o ga kadi ko baddorguel min waddori ha cekɗa to ko baɗinirguel tan min waɗi kono noon wawi taw won banggue mo ndewrumi ga mi wad kono kadi min e hooram kadi mi nattor e nder hen ha ɓeyda segde mi anda so tawi a faami donc fetti kelme ɗiɗɗe aɗa celli kono heddi noon so tawi koye loore woni ko nden ɓurata wawde andude nden ɓurata labtude aɗa helmere aynade ɓuuri fof mettude min andi waɗata noon helmere so tawi waɗata noon ko namdotoɗo e hoore mum ko tawata wawa famde gueɗe mana kelme ɗiɗɗe ɗe jiida hen sahaaji ko jomum wasata famde tawi jomum tolno mum yettaki e wawde sernude wonde ɗo namdi ko gonka ka namdi ko holko haalete holɗo haalete e holno haalira kono min adat ɗum ina haasi kala gollal junnagal so wi gollal junnagal jiɗi wi gollal nannagal sécurité kala gollal junnagal woni gollal nannagal sécurité ina haasi gollal ngal e hoore mum aɗa dañi hen faamuya jiida e gollal tan timmugal ngala so wi segde tan mi haari ɗon hay ngal ɗo ala sécurité sa wi segde tan hay sindinoɗe faamuya jiidata e so wi seknude walla seknorade walla seknodirde walla je ne sais pas jaafoɗon seeɗa e ko narata hen kala gollal so junnama tan hankkadi mana mum ene waylo sabu ummote mana gadano arte mana goɗɗo sabu sekirde kala nde naati e nder gollal sekirde ne jogui darde mum sekirde jogui darde mum wadde so nannama e gollal ngal aɗa ngal iwat wonta kadi gollal ɗimmal so wonti ɗen gollal ɗimmal ɗon wiyete gollal junnagal kono noon ngam mbawen enen tan foftude
aɗa andi wone kadi ko ma kablana ɗum ma juulirɗa ha mbawa silde ɗum ha keɗotoɗo wawa famde e ɗum waɗata noon ko so tawi gollal ngal woni tan bellangal gaynagal kono so tawi naate lowre sa jiimi lowre nde tan kala hen gueɗel aɗa andi ko foti wonde darde mum enen noon nde wonno aɗa andi hen sahaji hakkilam mon ko addini sahaji bagare ene wadde émission tande datanen ndeɗo gueɗe ɗum waɗi enen noon ko dagade fattange no fewi wawde yaaji wadde mbaɗen noon mbaɗen tan en ɗeyɓini min garto hen so Allah jaɓi min garto hen min horam won miijo joguimi hen ni kono ma en garto hen so Allah jaɓi cilen ɗum kala hen gueɗel daɗen ɗum tan jogorade e on saaha dokken so yeruji nanen hen kadi yeruji ha jomumen ɓuura famde so Allah jaɓi ɗum noon 45 25 21 64 walla 45 25 93 94 ɓe bandiraɓe hoto jejjir namde meɗen ñanden en cuwa tungude taw sekde ɓernude mettinde finnude en cuwa tungude ɗum taw en kaaliɗo joni inde wiyetede sukkinde e inde wiyetede sukkane beele ko inde wotere woni ɗon e walla ala en wonko kaalino kullalaɗe en dokki hen miijoji meɗen seknorade e seknude en kaali hen tawi bandiraɓe wonɓe dow ɓe wona mabɓe wonɗo jiiɗi kadi addude miijoji mumen eɗen mbiyaɓe bisimilla ɗum noon bisimilla jaam ñalli bandam zebi jaam ñalli toon jambol ñalli dorgue jambol ko hol bandam waɗode maɓɓoji ene wonda heewi ga ene heewi wallahi gola mi Allah amin walla Allah baddilana amin noon tigi ko kewe aduna he fof yimɓe fof ko heɓɓe ɗum hol guiɗo fawnoɗo yo fawti ko Abou Ali Abou Ali seydi Ba bisimilla ceerno noon feewi salmitama ceerno ay goɗɗo de wayi ɗo de gora wayi ɗon feewi kono han kadi minen alum ɗo min gaccitimo yo war yewram ɗon feewi am tan fof mi ƴewanama ɗo goga bisimilla to ene toɓɓere men yawtino nde teknorade ɗon atta ɗon tan eyyi bisimilla yawa wona ɗon kay ko yontere yawtinde aɗa ngandi gaddinɗo ene sekde ɓernude e mettinde wallahi e finnude sa yiɗi mbatten hen eyyi ɗum noon tigui e ɓernude nde ene kam mbiɗan ɗum ko ɗum ɗon kanko ko kattude e ɓernude firtan kadi ko jagguɗo e ɓerde makko to hawre neɗɗo fof walla to hawre winoɓe mo noon ɓe fof walla wannoɓe mo hunde ɓe fof wawi habde mumen e ɗum woni ɓernude han kadi ɓernde koye ɓernde makko waɗi ɗum han kadi neɗɗo noon so gollorima ɓernde pewata joni jiɗɗa wiide ko ɓernude mataw ko secret ɓurtude hankkadi mana yettima ɗo ɓuuri towde ɗo kattude ko yetti kattude saabu ɓernanɗa sa yi ɗum tan so renaki ko ɓernde nde ko nden gollorta sekde mettinde noon sekde e mettinde neɗɗo wawi sagande neɗɗum walla giɗum walla ko nandi hen kono taw kam so hawre mum a fiyata ɗum haɓata e muɗum mbiɗa kam waɗɗa kam ko kam mi seeɗimi kam kono ɓernde ɓuuri bonde neɗɗo kam so gollorima ɓernde tan kadi golloto ko fewata eyi saabu eɗen mbiyata neɗɗo golloro ɓerde hoto haalir ɓernde firtan kadi so woni ɓernde han kadi ɗum ɗo ɓuuri teddude e sekde nde tan ni henne e ɗum ɗo noon wadde yo Allah waɗan en jaam kadi ɓoggol ko renda a jarama yo Allah yo moƴƴere seydi Ba ceerno Abou Ali Ba 45 25 21 64 guiɗa yettima jaam ñalli ñalle jaam mbaɗɗon tam jaam bolo ko hol bandam so Kalidou Ngalo so Kalidou seydi Sow bisimilla ba sa farnade eyyi min jinmi naade tan koko fate wiiɗa ko ɓernude bisimilla eyyi min yimɓe kam aɗa andi woni fof ene jogui tan ɗum ɓe famirde hunde walla ɗemɗe ɗe seeɗa seeɗa wonɗo ɗe ceertan fularo moom fof koko goto kono minen kam min gandiri ɓernude ewo ko haade tan ha ala kedde so wona jomum jogori wayi yeru so yiiɗi wiide joni neɗɗo joni aɗa andi sene jogori jalde joni yiɗo tokko moosde e on ɓernude ene so neɗɗo ari ha ɗon hanti rewtat hen tan ko wayi eyyi ɗum kam neɗɗo no min ɗiɗi ɗum famille eyi gongal ngal faate sekde mbiɗa jafoɗami seeɗa mbiɗa to monmo kalta o ko hol diwan walla hol banggue e nder leydi ndi minen min goni ko Barkewol ko Barkewol eyyi eyi to banggue sekde e sekde kam ndema laydata o tan
segde ko suusdemo laydata o tan ɗum ko segde ewo to baŋnge mettinde noon neɗɗo no mettinde kam ko hunde ko hunde haale tan ɗum mettuma dal ewo segde majjum ɗiɗi fertude ko ɗon noon jiɗɗen anndude holno ceerdirta segde e mettinde segde mettinde segde nde ko way kono ɓuri wawde faamede yeeso joomum dal mettinden mettinde nde ɓuri wawde joomum heewi ko deƴƴude hewani haalde mette heewani feeñde jo heewi tan feeñde koye yeeso jo wona joomum heewani ceke noon secre noon feeñata joomum ɓuri heewde wayno duka en wayno geɗe mbaɗe won noon mi famandi tawi ko gon seydi Sow mbiɗa so tawi ko segde firti ko mataw joomum feññinta no feewi walla ko mette ɗe goɗɗiɗe peeñata wa mettinde nde ko mette ɗe goniɗe feññintake ɗemngal ɗe feññintake golle so neɗɗo wi joni mi mettini serdata ɗum e segde nde firti ko mana secre nde feeñani so secre nde feeñi noon wiye ɗon woni segde a jarama miijo yo Allah yo moƴƴere seydi Sow jarama no feewi 45 25 21 64 guiɗa yettima ɗon ñalli allo salamu aleykum waaleykum salam tokara mi salmini ceerno Hamad seydi jimi salmitama eyi yewtere nde waɗi fayida ɗiɗon ko segde e sengorde e mettede e mettude ay dooro ay mettinde ay mettinde ko kañum jibinta secre kala nde jiiɗa neɗɗo ne fecci anndu woni ko metti segde wawa arde mettere arayi kala kam nde jiiɗa neɗɗo ne seka anndu woni ko mettimo haa addi secre nde wadde mettere ko kañum jibinta secre kala nde jiiɗa neɗɗo ne seka won ko mettimo so waɗa ko mettimo so haala ko mettimo ko ɗo kam segde aran eyi kadi ɓernude to baŋnge ɓernude segnorde eyi ay ɓernude kala nde jiiɗa neɗɗo ne wiye ɓernude ɓerni han kadi kanko o wayi kono goppuɗo hunde nde ni han kadi kanko so wiyama tan kaari ko ɓernuɗo han kadi o woppi hunde nde ɓernde makko yalti hunde nde yo wayi kono ala haaju ni wayi kono cikkuɗo ni wala hen haaju ni ɗum wiye kaari ɓe ko ɓernuɗo walla ko han kadi o wayi kono woppude ni ɗum woni ɓernude tan ɓernde makko ko o yalti hunde ni ɗum woni ɓernude ay kadi to baŋnge segde walla seknorde kala nde jiiɗa neɗɗo ne seka won ko haala haa mettimo haa addi secre nde ay kala kadi nde jiiɗa neɗɗo wiyama o sengnorama ay ɗo joni no ngoruɗen ni mi jogoto ɗo tan mbeewa walla mi jogo nagge darata ko beele mbeɗa seka piya nagge nge beela mettami beela secre nde ara walla piya mbaala o mettami beela secre nde ara ay ɗum woni ko sengnoride ko wadde min kam ko ni seknude noon so an somi fi mbaaluma ɗon potmi wiide komi ceknuɗoma walla komi ceknoriɗoma eyi ɗon ka ceknuɗomi kono noon hankadi gollal ngal ko wadde nde tawde ko ma mbaɗɗa ko ceknirɗa kam ko kañum kam ko ɗum gootum hayso ko ɗum gootum fedde en cegnorde en kono cegnorde kam ko ma mbaɗa tan ko mettuɗa segde noon neɗɗo ne wawi haalde hunde tan metteɗa ceka kono tawde hankkadi oɗo darata tan ɗum ɗo joni wonaɗa haala kono darata tan ko aɗa waɗa komo seka ɗum way kono hankkadi wadde hawo yiya ko ene seknumani ɗum way kono wadde ni ɗum noon kadi ko haalde tan a jarama tagara yalla yo moƴƴere ɗum noon mi salmini on a jarama ɓeydol maɗa fayidini no fewi min beltanimama 45 25 21 64 walla 45 25 93 94 guiɗa yettima allo jaam ñalli salamu aleykum waaleykum salam koɗo ñalle jaam ñalli toon machallah inchallah hol bandam Doro Gueye eyyi hol guiɗo Abou Thierno Aliou Deme to Mbut yettode Deme Abou Thierno Aliou Deme seydi Deme
mboti wallahi ɗum celli maraba ko mawɗo alhamdulillah dem machallah alhamdulillah Allah no mbudnaɓe mbaɗi ɗo celli eɓe jamma sago ma jambolo alhamdulillah tarikalla ko mawɗo nde waɗi fayida no fewi wallahi yalla weltinen ko min kam ko mbiɗa to banggue kuuli to ɗum kam min mbiɗa yaadi hen no fewi to mbiɗa wonde kuuli ɗo ko kuuli ɗo ko kuuli sa wi kuuli tan kuuli ko jogui kaari tan ko faate kullon tan ko kawkon ko jomum jogui tawi joftinama e laalaɗe hen on firtiran ka ɗum ta wonti laalaɗe ko sukaɓe yin kono banggue kuuli toon wonde kuuli kam to banggue gueɗe goɗɗe kutortoɗe a wona laalaɗe kono so joltinama e laalaɗe he tan man kadi ne noddi ko piiɗiɗi kon sukaɓe nondi kuula laalaɗe ko toon tan fotata wonde kuule ɗe ew so ɗum ɓenni mbiɗa yiiɗi kalano yimɓe banggue numéro ji whatsapp ɗi mbiɗa so neɗɗo jogui namde walla ɗum ɗo yo waɗen wasa noddude téléphone ngaji eyyi mamin gaare min jiiɗi kalon numéro ji whatsapp ɗi ha min ganda ɗumen eyyi so Allah jaaɓi mamin gaare hen so Allah jaaɓi a jarama yo Allah yo moƴƴere min beltima no fewi e ɓeydol maɗa fayida ni en oustaz eɗen poti labtinde ɗo seeɗa en mbiɗo joni kuule kono won wiyoɓe kuule no wiiri ni won wiyoɓe kulle eyyi woni hede kadi ko kuuli mbiyata woni ko kulle mbiyata ɗum fof kadi koye yamataw ko gaddino way noon walla won hen no ɓuuri wawde ala ko mbiyeten hen sellani ɗum noon kam ko mon fof kono haalda tan ƴetten gonɗo ɓoggol bandam yettima jaam ñalli jambolo bandiraɓe mbaɗa celli jambolo alhamdulillah tabarkallah hol bandam o ko Yero Sow wiyete seydi Sow banggal tagde nde ɓernude nde méccin nde min kam yiyandan ko ɓernude nde ɓuuri ardade ɗum heedi dow tagde nde rewi hen méccin nde noon ko mayri wonata less gon mayri ide to sa meccini noon caggal ɗum caka ɓenni ɗo noon ɓerna ɗum woni yiyandan min a jarama yo Allah moƴƴere yiyande maɗa fayida ni yettima a jarama no fewi 45 25 21 64 guiɗo a yettima jaam ñalli salamu aleykum wa aleykum salam allo a yettima guiɗo eyyi mataw a nanani en jaam ñalli bandam mbimi ko kalto goɗɗo fode woɗɗen tawi tagde nde eyyi ƴernude nde mettude nde tagde nde koma neɗɗo mettinande fek so neɗɗo mettinande wawa tagde ɓernude nde kongaji ma neɗɗo sa nde ɓerta fete neɗɗo ko hoɗi woppiri ɗum ko riɓo fii gon joni jogi salmini noon a jarama yo Allah moƴƴere yimɓe sappanɗe ɓuuri heɗo programme ma guila huɗo mali ha mi ari Mauritanie wallahi ndeysan yo Allah moƴƴere min beltanimama no fewi a jarama yo Allah joɗɗum ha juuta jarama 45 25 21 64 ƴeewen mataw cakkitiɗo eyyi wa aleykum salam marhaba hol bandam ɓamtu dande seeɗa eyyi ko Demba Mbaye Daoud noddata maɗa en nanani Demba Mbaye Daoud Demba Mbaye Daoud ɓamtu dande seeɗa jaafoɗa eyyi mi hawrani e hoore yewtere kono wi famde mana ha yewtere eyyi waktuji men keddi ko seeɗa ɗum noon mataw a fadat tan hankkadi ha garen e raftade joni so Allah jaaɓi a jarama yo Allah moƴƴere 45 25 21 64 guiɗo jaam ñalli mbaɗa tampere selli jambolo ko mawɗo alhamdulillah mbaɗɗa liggoy on balligo waɗi tabarakallah marhaba alhamdulillah bisimilla mettinde nde segde nde ɓernude nde min kam e nder yi andam ɓernude nde ko neɗɗo looɓowo tan on ko looɓowo tan kañum hay so ɗumannani ko neɗɗo jawɗo tan ko looɓata ɗum woni ɓernowo eyyi o mettinde nde mettinde nde e segde nde mettinde segde ɓaɗɗude ɗuɗɗuwa kono jiidi baba jiiɗa innani jiiɗo baba jiiɗa innani ko mbirmi noon waɗi neɗɗo sekata so wona mettini mo mettina ko mettere nde adda toon sabata segre nde eyyi min kam e nder yi andam a jarama yo Allah moƴƴere ɗum noon on jarama no fewi koɗo mataw tonguirten tan e yewtere meɗen ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi ɗum noon oustaz ko joguiɗa kada haala e ko bandiraɓe e kaali ko eyyi ko eɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama kadi mbiɗa sikki en mbawa haalde ha ɓuuri koɓe kaali ɗo henna ko
kadi ɓe jaabtima tigi kala hen helmere ɓe dokki fayida mum ɓe dokki no foti waade heddi noon eɗen yani emen hen gonga ko andude kelme ɗe fof kono kadi ko haa ɓeydo laabtude sabu kala hen helmere wonko waɗi ɗum wadde so wiyama ɓernude so wiyama segde so wiyama mettinde so wiyama finnude wonko saabi ɗeɗo kelme peeñi hay so tawi fof ko gotum ni koɓe kaali ko kono noon wonko addani ɗeɗo kelme wiye wadde wolno neɗɗo siforte haw hokke goote e ɗeɗo kelme on neɗɗo siforte ha rokke ɗeɗo kelme mi arta seeɗa e ko Mamadou jimbi ko ayi wadde nde ko nden jibinta wone gueɗe sa waɗi neɗɗo ma woni ko takkere ma woni ko goɗɗum jofda e mum ɗum ne addana ɗum kañum mettinde so mettini noon ko joni e nder mettere nde way kono lekki ni waɗa calti noon so saltoyi o sekoya so seki noon e nder cegdele ɗe holko hutorto mata ko sembe walla o hutorto ko ɓernde sabu sa ƴeewi sa wi ɓernude ummi koye ɓernde sa wi finnude ummi koye sembe wadde baɗal ngal so ngal ari kanko o wawi yiitade hen hoore makko joni heddi noon so firñitima holno finirto so seki woni to banggue jiiɗi dokkuma wonde oɗo dey to woni ɗo ko cekɗo Allah anni noon ko woni nder makko kono ɗo woni ɗo ko cekɗo to banggue kadi ɓernde no ɓernirta ni no hollirta doole ni no filnirta ni ɗum addantuma wiide ɗo to woni ɗo hen an kadi o hutorima sembe e kadi ɓernde wiide min so Allah jaaɓi mami waɗmo ni mami tottumo plainte walla mami waɗmo ni walla mami hirsumo ayi ɗum hokkima kadi wonde vraiment ɗum memima ha yettima to banggue ɓernde wadde kala hen gueɗel neɗɗo no sifori ni ko noon heewi innirede ko noon heewi wadde ma baɗal waɗa taw no Mamadou Jimi wini ma joomum waɗe ma woni toñama seka ma woni takkama seka ay segde nde ko ɗo jibinte so jibini noon joni noon heddo noon mata joomum hankkadi finni to wiyama haaɓe wuuro fof walla joomum hutorto ɓernde wiyama wat naggam ɗum hankkadi sifaji kadi ɗi peeña kono noon noɓe mbini en mbawa riwtude ɗum ko yidde andude tan arani Pulaar kañum ɓeydi ɓuuri musde fof ko kañum kala gueɗel mo rokki ɗum tan no farat wadde hayso kelme ɗe keewine wonto helmere wonto gueɗel gotel ene rokke no annama kelme ɗiɗi ha tati ni kono won gueɗe kadi hayso tawi ko gueɗel gotel ne kono noon wonko addani ɗum wiyede an a ɓerni wonko addanma wiyede an to gonɗa ɗo ena finni wonko addanma wiyede wonde an a seki wonko addanma wiyede a mettini wala a faami de machallah donc wadde ɗeɗo gueɗe kanƴe fof hayso tawi koɗe gotum ni wonto yummajje kam ko baɗal ngal d'abord ma ɗum naate neɗɗo nde joomum yeeru joni no Alsane no mbadda ñande no Alsane o guirguima ɗon donɗam ay guila den limomi got ay o seki o mettini hen o seki jaaɗen tegoydem joni ko o ɓerni o tan kadi yo yettoɗo hen juno fof bajima ɗum ɗo dayra makko heddi ko arde mo wonne mawlude addiɓe dayre makko yoɓe tinno yewsta wonko mbawi min kam min ɗum yalti amen ha laaɓi so Allah wonde tan o artaki ɗum ɗon doora aɓe jarlo aɓe jaafoɓe dacci aggi kadi wonko joguinoɗen ɗo ni mara koma kippirmi joni déroulal ngol jimi ɗum affaire ñande ko ma joɗɗimi jodde jimi ɗum ɗo mara ɗum ɗo garo sa goɗo ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe en jarlo ne jaafode cagui so Allah jaaɓi a jarama ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama eɗen jogui noon ni ko ɓeydannoɗen hen kono mbiɗa sikki waktuji meɗen ndi gasi ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi ɗum noon Zeybi golle ma jooɗi peewi oustaz woni Kamalengu woni ceerno Guelel walla Sara Kendul Allah Sara woni Chérif ay ɗe yimɓe foof ɓe mbiyeɗa ya ustu noon ha so taare fa inchallah Allah ɗo jooɓi tiire jaam Caali Jakka ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saaha